بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وحرز المال ما العادة حفظه فيه، ويختلف باختلاف الأموال والبلدان وعدل السلطان وجوره وقوته وضعفه. فحرز الأموال والجواهر والقماش في الدور والدكاكين والعمران وراء الأبواب والأغلاق الوثيقة. وحرز البغل وقدور الباقلاء ونحوهما وراء الشرائج إذا كان في السوق حارس. وحرز الحطب والخشب الحظائر. وحرز المواشي الصير. وحرزها في المرعى بالراعي ونظره إليها غالبا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. On mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en, joominaa mo, o fuɗɗanno en dambugal fii nguyka kan, taƴugol junngo gujjo. Ɗum no ko e hiddeeji ɗin jeyaa. E wiino hidde ko lette ɗe shari'a o waɗi, naa yo feƴƴu ka ɓe shari'a o happi ɗon, wonaa yo ɗuyte ɗon. O yewtuno en, o jumlani en wonde ko honde junngo gujjo taƴetee, ko yo taw hara kanko wujjuɗo on tigi ko o multazim. Woni iltizamu on, al multazimu bi ahkami l islami, imma bil islam aw bil muahada. O wi en yo taw hara jawdi ndi o wujji ndin no yoni nisaabu. Yo taw hara jawdi ndi o wujji ndin ko e mankata mayri, ko sifa mayri ka maretee, ko kandi maraa ɗon. O wi en yo taw hara ndin jawdi kadi ko jawdi mo jawdi mum hiwaa. Hara jeyɗo jawdi ndin on, Lislaamu no qirriti wonde jawdi oo ɗoo ndin ko ndi maraandi, ko ndi hiwaandi, ɗum ko imma ko julɗo, maa ko aadodaaɗo. O wi en yo taw hara kanko gujjo on, o alaa geɓal hay huunde e ndin jawdi ndi o wujji. O alaa kadi ko lamitorkun hay huunde, wonaa jawdi mo o jomondiri. Jomondiral tawa gooto e maɓɓe kala no waawi ƴettugol jawdi oya, wano aaden e mawɓe muuɗum, aaden e ɓiɗɗo mum, aaden e ɓeyngu muuɗum. Yo taw kadi hara no o ƴettiri jawdi ndin non, o suuɗi, o molti, o ƴetti jawdi ndin. O wi, amma arɗo tawi nokkuure nden no, baafe ɗen no bonna, no uddita. O ari kan kadi o kuti, yimɓe fof no kutaade, o kuti ɗon, on ɗon junngo mum taƴataake. E moltuɗo tun e bagodiri e goɗɗo tun wi, ƴetti wi cif jawdi makko ka jiifa makko, cif wi buret dogi. Mo woni muhtalis, on ɗon junngo mum taƴataake. Jattirɗo doole, nannga on tigi, ɓiƴa mo, ɗeɗɗa mo, ƴetta jawdi ndin yeeso yimɓe fof, on ɗon kadi taƴataake junngo mum. O yeetino en kadi wonde mo ƴettiri janfa, on tigi fii halfinee, o yeddita, o kammbita few, on ɗon kadi, maa o détourna, on ɗon kadi junngo mum wonta e taa ko yewtunay ɗon ɗoo. O yewtunay wonde haray shartiiji ɗin yo taw hara ndin jawdi ɗon ko jawdi ndi Lislaamu konti ko jawdi. Amma ko tawata Lislaamu kontaa ɗum ko jawdi, hay si yimɓe ɓen woɓɓe goo no konti ɗum ko jawdi, mo wujjii ɗum, junngo makko ngon taƴataake, ko on tun o yaltini. O addanno en mise wano aalaaji fooli fenji ɗin, piiji fijirɗi, jimbeeji en, tambiiji en. O wi'ino hay jimbeere ɗum, hay si tawii ko kaŋŋe ndu wurniraa, ɗum ɗon, Lislaamu kontaa ko ndu jawdi. Sanamuuru ndun, hay si ko kaŋŋe ndu moƴƴiniraa, Lislaamu kontaa ko ndu jawdi. Ɗin ɗon, si ko ɗum ɗon wonti wujji, junngo makko on taƴataake. Yo taw kadi hara naa jawdi harmundi. Wano beere, casier-ji beere, wano remorque beere, ɗen anndi ɗum ko mbuuɗi buy soodirtee, kono ɗum ɗon, mo wujji ɗum ɗon, Lislaamu kontaa ɗum ko jawdi, junngo makko on taƴataake hay fii kala o yagginte. Wano koseli e ko watta wano non, ɗum ɗon fow ko yewtuno en wonde haray mo wujji ɗum ɗon junngo mum taƴataake, hay so tawii yaggingol no woodi e muɗum. O yewtuno kadi wonde haray ko on tigi yaltina ɗum ka ɗum maraa ɗon. So tawdaama mo wujji, kono himo jogii, himo darii ka ɗum maraa ɗon, ka nder magasin, o nanngaama ɗon. Ɗum jattaama e juuɗe makko, junngo makko on taƴataake, ɓay hari o yaltinaali. O yewtuno en wonde yo taw hara qiima mum on no yoni rubu dinar, maa dirhamuuji 3, maa hara ko objet piihun kun tawata si kun yeeyitaama, kun heɓay rubu dinar, maa kun heɓay dirhamuuji 3. O yewtuno en wonde ko fewndo honde ndaaretee coggu piihun kun, qiima piihun kun, ko ñande o wujji kun. Si tawii ñande o wujji kun e ñande o ñaawaa no woɗɗondiri, no waawi hara prix on cippike, prix makko on cippike maa ƴawi, wonaa nden ñande ndaaretee prix on, ko ñande wujjinoo nden ñande ko jelu kun yeeyetenoo. Si tawii nden ñande kun yonnoo rubu dinar, kono ñande o ñaawaa tawi timmaa hande kadi rubu dinar, rubu dinar, valeur makko ngon yani, junngo ngon taƴete. Si tawii fewndo ko o ƴetti kun, valeur makko ngon yonaano rubu dinar, kono ñande o ñaawetee tawi toowi, feƴƴi jooni hay hewti, feƴƴi hay rubu dinar, ɗum heɓi valeur, junngo ngon taƴataake. Ka tasketee ko ñande o ƴetti kun, wonaa ñande o ñaawaa. O yewtuno en wonde si on tigi bonnii piihun kun ka kun maraa ɗon, o yaltinaali ko, kono o bonni, hay si qiima on no ɓuri rubu dinar, junngo makko on taƴataake. Ko yo yoɓine kun, kono junngo makko on taƴataake. Itlaf, bonnugol piihun, taƴataa junngo goɗɗo. Hay si non ko hikun jari milliard. O yoɓinte kun non. من أتلف متاع غيره ضمنه بالمثل إن كان مثليا أو بالقيمة إن لم يكن مثليا. Mo bonni piihun goɗɗo, ko yo yoɓir kun wano makkun, si wano makkun no woodi, sinaa ɗum coggu makko ngun. En arno haa ɗo. Hannde, fahin ko détail o naatani en, shartiiji fii taƴugol junngo wujjuɗo on, ko fuɗɗande on sharti arano on, wonde jawdi ndin yo taw hara ko jawdi Lislaam teddini, qirriti wonde ko jawdi, yo taw hara ko yaltini ndin jawdi ka ndi maretee ɗon. Jooni non ko jawdi ko honto maretee? Ko ɗum darsu men on fuɗɗoto ɗo hannde. O wi'i, "وحرز المال", marirde jawdi, "ما العادة", ko ko aada on yaari, "حفظه فيه", reenugol jawdi ndin ɗon. Honto wi'etee jawdi ndin marirde mayri on? Ko ko aada yaari wonde ndii ɗoo jawdi, sifa ndii ɗoo jawdi, noone ndii ɗoo jawdi, ko wano ɗoo maretee. O wi'i ɗum non, "ويختلف", no luutondira, Marirɗi jawdi ɗin no luutondira, ko jawdi ndin maretee non, no serta, bi ikhtilafil amwal, e sertugol jawle mareteeɗe ɗen, wal buldan, e leyɗe ɗen, wa adli sultan, e nunɗugol laamu ngun ka jawdi ndin woni ɗon, wa jawrihi, maa tooñe laamu ngun ka jawdi ndin woni ɗon, wa quwwatihi, jogagol doole laamu ka jawdi ndin woni ɗon, wa da'fihi, maa lo'ugol laamu ka jawdi ndin woni ɗon. Jawdi ndin no wona noone gooto. Si tawii leyɗe ɗen seedi, tawa ka ndiiɗaa jawdi maretee ɗon e ka ndiiɗaa jawdi maretee ɗon sertay. Leydi ka tawata sécurité no woodi moƴƴi, a waɗay baafoy wo baafoy, bogoroy tosokoy. Fii sokkugol magasin maa on, maa butiki maa on. Leydi ka tawata sécurité alaa fayda, nguykaaji no ɗuuɗi, laamu ngun no lo'i. Maa ngu tooñay, fii si a wujjaama a yahii ka ñaawooɓe ɓe na, a moodi an ka terto tere ko an ɗum, tere ko an ɗum foti moodi, menen meɗen ko naa ɗum maa fii men, fii piiji goɗɗi goo. Ɗoo ko yo waɗu bogorooje wa 10 fayda. Waɗa baafe goɗɗe goo telen nder, goɗɗe goo telen ɓaawo. Waɗa ko aalete ko satto. Yani almuhimmu ɗon ko ya tiiɗay ɓuri to. Ko ɗum ko faala wiide en ɗon. Wonde mankata on no luutondira serta embere ko maretee kon. No waawi luutondirde kadi hara naa ko maretee ko luutondiri, kono ko leydi ndin, situation leydi ndin, situation leydi ndin dépend ko humi, ko laamiiɓe leydi ndin ɓen. Si lanɗo on no jogii doole, sécurité no woodi, himo nunɗi, kam fayda ko naaminagol, marugol jawdi ndin, fayda ko naaminagol, ɗa anndi fayda a hula. Donc a tiiɗintaa maral ngal, wa si tawii hara lanɗo on no lo'i, o tooñataa kono doole alaa. Fayda ko bandi on ɓuri woni hoore. Ɗum o wi'i ɗoo, ko situation on ndaaretee, no situation on wayi non. Ko non tiiɗingol ka maraa ɗon, ko non kadi jokkata. O wi'i, fa hirzul amwal, jooni non mo arde sertugol jawle ɗen mareteeɗe ɗen. Mankata majje on sertiray no kanje jawle mareteeɗe ɗen ɗe sertiri non. O fuɗɗori ɗoo, o wi'i, fa hirzul amwali, mankata jawle. O faandi ɗoo, jawle ɗen ɗoo ko mbuuɗi, imma ko dananir, maa ko darahim, dollar, maa euro, maa franc guinéen. Wal jawahiri, e cuɗorɗum. Jawahir ko sonnaaɓe ko ɓe cuɗorta kon, kaŋŋe, koɗi noppi mum, jawe muɗum, chaîne ji muɗum, kurundaaje muɗum, ɗum ɗon woni ko bijou, wal qumash e conci. Ɗum ɗo ko honto mankata mum woni? Ko honto ɗum maretee? Aada ko honto yaari wonde ɗum ɗo maretee? O wi fi duuri ka nder galleeji. Wa dakakin e ka butikaaji, ka magasin ji. Wal imran e maadiiji, ka maadiiji, hara kadi wara al abwab, ko ɓaawo baafe. Wal aghlal e sokirɗe, bogorooje e laakiiji, al wasiqati holniiɗi, tiiɗuɗi. Ko ɓaawo to, won inaaɗo nder to maa gayna, watta baafal ngal, watta bogoroore nde, maa ɗum watta laaki on, soka. Aada ko ɗum yaari, aada yaara wonde ɗii ɗoo no accee ka tannde, maa no accee yaasi. O wi'i, wa hirzul baqli, mankata ko asetee kon, ɗum ko légume. Wa quduril baqilla, e fay ko baqilla, qudurul baqilla, baqilla Ko puɗi e nder hitaande nden ko nde wootere rimata. Kadi kadi ko asetee no juuti. Ko yani no o rimiray lasa wongol ley kadi ko iri ka leydi ɗum kadi, ɗum kadi no ñaami. Ɗum ɗo no naati ɗo no kappe, no pute, no bantara, no jaabere, no carotte, pomme de terre. Ɗum ɗo fof ko naati ko e buguul. Ɗum ɗo kadi honto maretee? O wi mankata ɗum ɗo on, o wi wa nahwi ma e ko nandi e ɗum ɗo ɗiɗi limtuɗen ɗo, wara'a ash-shara'iji, ko ɓaawo grillage, ɓaawo kowloy mum koy. Ɗum ɗo ko o wi ɗum ɗo, ida kana fi suuqi harisun, si tawi ɗum ko ka maakiti woni, tawi marché on no mari gardien. Marché on no mari gardien, si a waɗi grillage, a waɗi pomme de terre ji maɗa nder ton, ma basalleje ɗen, ma ɗi pijirinta ɗo kappe on e pute on, e jaabere on, haray mo ari taƴi ɗi grillage ji, ƴetti e hoore moltagol, wontete ko gujjo. No naatiri ka shara'iji ɗo, si tawi on tigi fempi, waɗi wano leɗɗe, howiri leɗɗe, ñappi dow ga, maana waɗi cuhum, cuhum kon cuhoy pute, ma tumusuwal no ɓe waɗirta noon, no lawnu tumusuwal hari ko nder ɗon ɗin piiji watte. So on tigi waɗi ɗum, tawi ɗum ko ka maakiti woni, marché on no jogii gardien, ɗo haray ko ɗon woni mankata mum on nani. O wi wa hirzu al-hatabi, marirde leɗɗe, hatab ko leɗɗe yorɗe, defirɗe, wal khashabi, mahara ko leɗɗe madiriye, khashab on ko leɗɗe gollitirɗe, imma moƴƴinirɗum piiji on baafe, taabe e ko waɗi ɗon, maa ko ñappirɗum, maa ko planche je. Ɗon ɗo kadi kon to marete. A mari jooni leɗɗe, pecce leɗɗe. Maa ɗa mari leɗɗe mulle ukketeeɗe. Ka nder chambre marataɗe, o wi ɗum ɗo kadi marirde mum ɗen, alhadairu, ko ka howaɗo, hoggo mum ngo. Hadair no fira dingira. Koko howa haa huuɓiti. Waɗana dambugal, waɗana baafa. Ɗon ɗon kadi, so tawi jooni no waɗa kuur, kuur waɗaama, baafal waɗaama, leɗɗe ɗe waɗaama nder ton. On tigi soki, si goɗɗo moltoyki ari ɗon, sotti ɗon, naati nder ton, ƴetti leɗɗe ɗen e hoore gunndo moltagol, wonaa peñeñe yeeso yimɓe ɓen fof, haray o ƴetti ɗum ka ɗum mara ɗon. Wa hirzu, tawa si ko kuur, naam. Hay si na kuur, si on tigi waɗi hoggo, ma grillage ji haa towni, haɓɓi haa moƴƴi, tawi na ka rewɗa o wawata naatde. A wawata naatde si na ka dambugal, ma hara a diw, ma a ƴaw cikkitiɗa. Haray goɗɗo, haray woni maran, woni maran. Amma so addi a liɓiri ni, ka goɗɗo iwi ɗo, o ara haa fewta leɗɗe ɗen, no haray na maran. Haray maraaki. Ɗon si yette so jon ari ƴetti ɗon, ka maraaki ɗon, wiyataake ko wujjuɗo mo junngo mum taƴete. Ko gon ko o wujjuɗo. Kono ko o wujji kon, joom mum maraali ka haana mareede ɗon, ka aada yaari wonde ɗum no maree. O addi tun o liɓi. Kono jooni on arɗo ƴetti ɗum ɗon. Ko ni o tertorte, o yagginte kono na taƴugol junngo makko ngo. O wi, "Wa hirzu almawashi assiyaru." Marirde daabeeji ɗin, gelooɗi, Na'i, dammi, gerto, dow. Masalan, ko yaarata ko e na'i kon, wonde ngelooba haa e baali e mbeewa. Ɗum ɗo ko holto maretee? O wi mankata mum kañum as-siyaru, as-siyaru jam'u siyaratin ma sayratin, ko dingira o. Ɗum ɗo ko ka dingira. Dingira ko faandaa ɗo, fayin haray ko howira, imma ko howira leɗɗe, ma ko howira grillage, ma ko kuur waɗa. Daabeeji ɗin waɗaama nder ton. Si ko dammi, kula majji on, ɗum ɗon ko marirde majji. Si on tigi mottike, o yahi, o falti kula on, o yaltini dammol kol ton, e hoore suuɗagol. Oo ɗoo ko gujjo, o wujji jawdi ndin, kandi maretee ton. Wa hirzuha, ɗum ɗon ko kadi jaaƴii ɗon, kadi jaaƴotoo ɗon, maral majji on ko yo ɗi wonu e dingira. Amma si tawii ko dingira tun kadi arata ɗi jaaƴoo ɗon, kono howaaka waɗaaka e huunde, ko dingiraaji goo no wayi non, ɗi naadataake. Nge ɓee no waalora ka faaliɗaa o. Ɗon, mo moltike ari ƴettiiɗi ɗon, tawi ngal aynoowo alaa, ɗon hara wiyataake o wujjiiɗi kadi maraa ɗon. Wa hirzuha, margol non ɗii ɗoo daabeeji, fil mar'a, kadi orata ɗon ka ornde majji, ɗon birra'i ko ngaynaako on, wa nazarihi ilayha, e ndaaru ko ƴewtagol ɗi o ndaara ɗi ghaliban, ko ɓuri heewde ko sowno haray mo reeni. Ɗon kadi mo ari wujji ɗon wonge, hoore ngaynaako on no ton, sowno o himo ƴewtaade kono o wattaniiɗe haa fewndo ɗon tawi ngaynaako on no hucci, maa no jokki goɗɗum, no ñaamude. O molti ko o ɓorni ɗon wonge o yahi, o wujjiiɗi kadi maraa. Ɗum ɗo, si tawi ko wano gerto en, wano dooku en, wa ko wayta wano ɗum, ko si tawi wannama ndukkuuru. O yahi ƴetti, itti ndukkuuru ndu, e dammugal ndukkuuru ndun, o yahi o ƴettoyi ɗo wongal, haray o kontete, o wujji jawdi ndin, kandi maraa. Ɓay aada on ko yaari, ko sifa ɗon gerto e marete. Bi maana, kala jawdi no yimɓe ɓen woowi ndi marirde ɗon, ka ɓe woowi ndi marde ɗon, fow no anndi sifa ndin ɗoo jawdi ko wano ɗoo marete. On tigi marii ɗon, goɗɗo moltoyke ari ƴettii ndi ɗon, oo ɗoo kontaama ko gujjo, ƴettuɗo jawdi ka sifa mayri mara, maretee ɗon, oo ɗoo haray si sarɗiiji luttuɗi ɗin timmi, haray kontaama ko o gujjo mo junngo mum taƴetee ka Islaam. O wi'i e sharti goo kadi fahin fii yo junngo on tigi ngon taƴe, wa an tantafiya ash-shubhatu, nde riiwotoo jiɓi ɗiɗi. Shubha ko tawata no wa'ita, no nanndi, a sikkay, lamitorkun, tawa lamitorkun woo alaa. Ko honno lamitorkoy wonirta, gujjo on heɓirta lamitorkoy? O wi'i, "Fala yuqta'u bis-sariqati min mali abihi wa in ala." Junngo on tigi ngon taƴataake fii nguyka so wujji jawdi ben makko. Tawi ben makko na docteur, ma so ben makko docteur de, on tigi wujji jawdi ndi, junngo on taƴete. Idan, wa in ala, hay si toowi, maana ko jawdi soro makko, ma jawdi ben soro makko, ɗon haa dow, e junngo makko ngon taƴataake. No naati ɗon kadi yumma makko, e pati makko, e yumma pati makko ɗon kadi haa dow ton. Ko waɗi lamitorkun wonde, "Ah, kerna jawdi baaba. Kerna kam ɗum e dépense. Kerna jawdi soro am. Min ɓe hee ko ɓe jibini ɓe kam." Ɗum lamitorkun shubha no ɗon. Yani no waawi on tigi na, min ɓay jawdi baaba ko jawdi am, jawdi ɗum ɗo ko jawdi am. Min ko ɗum mi ƴettiri. Min mi wujja. Ani ɗum ko lami, ko shubha, ko lami toon ɗum. Si aada no yaari, ben aada mo jonna mo jawdi mum, soro makko no okka mo jawdi mum. Ani jooni kontugol ɗum ɗon, ɓe okkan no ɓuri ɗum. Kira no waɗi ɓe okkan la hasaba kaari. Yo taw hara ɗum ɗon lami toon ɗum alaa. O wi kadi taƴagol alaa, wala min maali waladihi. Wonaa kadi jawdi ɓiɗɗo makko. Eyo, ɗo noon hay so ko docteur wujji jawdi ɓiɗɗo mum, ɗon taƴugol alaa few. Ko waɗi? Oya ariino inni ben mum, o wulliti ben makko ka Nelaaɗo, o wi, "Nelaaɗo, baaba yiwi jawdi am." Alay ɗum ɓe ƴetta. Ɓe lanndataako lanngol. Ɓe soññii lan few. Honno mi watta ɓe? Almaaji, anta wa maaluka li abika. An wo jawdi ma ndin wo ko ben ma jeyi. No annda ko baabiraawo on wakkili waɗi effort e koddori Allah si ɓiɗɗo on heɓi. Ko ɓay ɓiɗɗo on heɓi ke si o heɓi goɗɗum kanko kadi. Ka, ko ɓay o heɓaama si o heɓi. Ɗo kadi wa in safula, hay si tippoyke leydi. Jawdi ɓiɗɗo on tigi, jawdi taaniraawo makko, e jawdi ɓiɗɗo taaniraawo makko, tantiraawo makko, jaatiraawo makko, ɗo kadi haa ley to. O wi, "Wal abu wal ummu fi hada sawa." Ɗo neene e baaba on e neene on no fota. Telen ka wujjuɗo e telen ka wujjaaɗo. Si ko neene on wujja, ɓiɗɗo on junngo mum taƴataake. Si ko neene on wujji ɓiɗɗo mum o, junngo makko on taƴataake. Wona woniri baaba on non ɗon ko gooto. O wi kono, "Wa yuqta'ul akhu," junngo siɗɗo on no taƴe so o wujji jawdi siɗɗo makko, neene gooto on tigi. Si wujji jawdi makko ndin, ɗon wi ko, "Non ko jawdi neene gooto an." Adde junngo ngo, ko taƴe. Wa kullu qaribin, kala ɓattiiɗo kadi junngo mum taƴete bi sariqatin, bi sariqatin, sabu guyka min maali qaribihi, e jawdi ɓattiiɗo mo wujji jawdi bappa mum. Si sarti ɗin timmi, junngo makko ngon taƴete. Si bappa makko wujjii mo, junngo bappa makko ngon taƴete. Kaaw makko men, so wujji kaaw makko, hatta junngo ngon taƴe. Si kaaw makko wujjii mo, junngo ngon taƴete. Denɗam makko men, remme makko men, ɓiɗɗo bappa makko men, neene gooto makko, baaba gooto men, ɓiɗɗo neene gooto, baaba gooto makko men, yaaye makko men, si wujjii mo, junngo maɓɓe ngon taƴete. So wujjii ɓe, junngo makko ngon taƴete. Neene makko tosooko men, si ɓe wujjii mo, junngo ngon taƴete. So wujjii ɓe, junngo ngon taƴete. Neene mawɗo kadi wano non. Tawi nan ɗo jooni ɓay hakkunde baaba e ɓiɗɗo, ma hakkunde telen ɗon on, wiyee jooni awa, min kadi ɗo ko ɓiɗɗo koto am, ko mi bappa makko pati. Hatta junngo ngon taƴete. Wala yuqta'u, taƴataake ahadun, hay gooto, min azawjayni, immorde e resirirɓe ɓen ɗiɗo, bi sariqatihi, sabu wujjugol mo, min maalil aakhar, jawdi oya, aaden e ɓeyngu mum. Kala e maɓɓe wujjuɗo oya, junngo mum taƴataake. Sabu on lamitorkun ko wi'ɗen kon naane. Mo wujji ɓeyngu mum, jawdi ɓeyngu muɗum, kanji maraama, junngo makko taƴataake, ko wi'o non, "Min ko ɓeyngu. Ɓeyngu ma, ko min jeyi mo. Ko o jeyi ko kadi, ko min jeyi." Si ɓeyngu makko kadi wujjii mo, junngo mum taƴataake, "Min nakkirnaa moodi am. Min jawdi moodi am, fof ko jawdi." Ɗo ko konngol, ngol ɗo ɓuri sellude. Maalikankoɓe ɓen, iɓe jogii konngol goo, ɓe wondi e karamokooɓe goo. Wonde si ka galle ka ɓe woni ɗon, fof ka ɓe wondi ɗon, jawdi mo bee ko mari ɗon fof e nder ɗen galle ɗon, si oya wujjii, junngo taƴataake. Kono si on tigi no maro e jawdi mum ndin nokku goo, hanaa ka ɓe wuuri ɗon. Innen, gorko no mari galle goɗɗe goo feereeje, mo luwini ɗe ton, kono mo jogii ton chambre feere, mo waɗi, o ƴetti jawdi makko ndin, o dogini ndi, o naɓi ndi ton, o maroyi ton. Sonnaajo on humpitike ɗum, moltike, suuɗike, yahi wujjoyi ndi ton, ɓe wi'i ɗon junngo taƴi. Kono si sonnaajo on ƴetti jawdi mum naɓi, masalan, maroyi nokku goo, Naa ka foyer maɓɓe, naa ka kamɓe ɗo ka ɓe wuuri ɗo. Gorko on moltoyke ɗon, yahi wujjoyi ɗin jawdi ɗon, junngo makko ngon taƴi. Sabu o sottingol, o acca ka ɓe wuuri ɗon, o naɓa, o suuɗoya nokku, ko holli wonde ndin ɗon jawdi ko newnanaa mo oya yo firlito e mayri few. No jogii maanaa ɗon. Kono haa jooni, subha no nder ɗon. Ah, min ko jawdi ɓeyngu am. O suuɗi ɗo, naɓi ton, kono honno? O kere ko arɗo ɗo e goɗɗum. Min ko min newnani mo yo yeeye. Ko min newnani, accani mo sowno ɗo, hay mi yoɓanay mo transport ɗo, o yaha Madina. Min, ko heɓi ton ko, min ko min fof heɓi. A jooni ko ngol ɗaɓɓol ngol ɓuri jogaade doole. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadis no yeddondira e sellugol makko, kono ɗin mo ardi e laawi ɗuuɗuɗi, sahaabaaɓe kadi no gollitiri mo, o wi'i, "Idra'ul hududa bi shubuhati mastata'tum." Duñiree hiddeeji ɗi, jiɓini ɗi hoy koy, fodde wo ko marɗon feere. O anndi ɗi huduuduji, ɗi keeri, ɗi sharia on wi'i yo ɗi waɗe, kono ko hulɓinirɗum. Sharia on fayda woni yiɗaa yo ɗi waɗe. Ko hulɓinɗum. Laamu ngu, laamu ngu ɓe mahi kasooji ɗi. Kono ɓe faalaaka yimɓe yahu ɗon ngoni. Sago maɓɓe naa yo goɗɗo bonnu taw o yaha e kaso. Ko hulɓinirɗum. Kono ko si tawi woni feere alaa. Si fallaama haa tawi gasata oɗo, so o mariyaaka kaso ko yimɓe ɓe ɓuttinta, o naɓe noon ko kaso. Ko si naa ɗum ko citoyen ɓe maɓɓe, sago maɓɓe, yimɓe fof ko yowne hoore jam, hoore mum. Kono fannin no ɓutti alaa no welata. Ɗi keeri kadi ko noon ɗi woni. Ko kuukuuru. Ha, awa ɗum. Anndi mo wujji, ɓe taƴa junngo ngo. Ko ɗum waɗi si on tigi wujji ndaarete. Si porte sortir heɓike, junngo makko hara taƴataake, ko yo yaggine tun. Ko ɗum ɗon waɗte, ko ɗum woni maana idra'ul hududa bi shubuhati mastata'tum. Ko ɗum woni fillama e Omar. O wi'i, "La an ukhti'a fil afwi ahabbu ilayya min an ukhti'a fi iqamatil hadd." O wi'i, nde mi faljata ka yaafagol, mi yaafo, tawa jaka naa mo mi haanno yaafaade ka hidde, sinnanan mi ɗum, ko ɗum ɓurani mi, edii mi waɗugol hidde on, tawa ko ɗum mi falji, jaka naa mo mi haanno waɗde hidde on, mi waɗi hidde. Ɗum waɗi ɗo ko ɓuri sellude kon, kamɓe ɗiɗo jommbindirɓe ɓen, hay gooto maɓɓe junngo mum taƴataake fii wujji jawdi on. Jooni non ko ni accirte, si min fantinoo tun, ka galleeji golle aray tun. Ah, minen de ɓe nani docteur no maa ka wonde mo wujji jawdi moodi mum, an problème. On tigi anndi saabi coffre-fort, sottoya mooɓa mooɓude. Ko inna joomum ngun dañataake, innaaka o yaggintaake. No newna yo naɓe siirete o wonoya toon duuɓi 5. No newna yo walline o focce. No newna yo sanctionné. No newna yo accite. Yani ko be o yaggine, yaggingol ngol kan, ko be o yaggine. Ko woni o yagginirtaake taƴugol junngo ngon. Ko noon si ko gorko o wujji jawdi ɓeyngu muuɗum, o yagginirtaake taƴugol junngo, kono himo yagginire sokegol, himo yagginire yoɓinegol ko satti, himo yagginire raɗegol yaltinee ɗon fes, himo yagginire no tawraa no yagginire, o yagginire. Tawa on tigi fontu junngo mum ngon, o mema jawdi ndi o wi'a newnanaaka. Si wonaa nokku ngootu pet, sonnaajo mo moodi mum alaa e jonnde ɗum dépense. So o yii ka jawdi moodi makko wedditi, beru dépense makko on, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen pet. Naa ɓe feƴƴi de, naa ko naɓe denna booji, naa ko naɓe fii peeraaji, naa ko naɓane mawɓe makko ɓen. Ko beru ko o ñaama, o ñawndora, o holtira koltu tawata bee, holtiri ɗum, kanko e ɓiɓɓe makko ɓen mo newnaa ɗum. Naam, o wi'i, "Walaw kana muhrazan anhu." O addi ɗo law, o addi khilaaf, jantaaɗo mo mi janti ɓaawo ɗo. O inni, hay si ndin ɗon jawdi ndi goɗɗo e maɓɓe, kamɓe ɗiɗo njombinirɓe ɓen, hay si hindi maroya, hindi manka, oya no mankini fii wota oya yi'u. Oya non yi'oyi ndi, o ƴettoyi ndi. Ɗum wi'uɗen hara o ittini ka foyer maɓɓe ka ɓe wuuri ɗon kamɓe ɗiɗo, ko baytu usra, O naɓi o manko e nokku goo. O yaha o wujjoyiri to, o wi hay si ko ɗum, junngo makko on taƴataake. O addi law on, ɓay no yeddondira Maalikankooɓe ɓen e woɓɓe goo no wi on tigi taƴiti, junngo makko on taƴiti tawi ko ton. Kono hay si ko ɗum, ɗum selli. Wa iza saraqa abdun min mali sayyidihi, si jiyaaɗo wujji jawdi koohoo mum jeyɗo ɗum on. Aw sayyidun min mali mukatabihi, ma koohoojo on jeyɗo on wujji jawdi wonɗo e sottitaade mo on. Aw muslimun hurrun min baytil maali, maa ɗum julɗo dimo wujji ka jawdi laamu ngun mooɓaa ɗon, baytul maal, ko ka caisse État, ka trésorier, ka trésor. Aw min ganimatin, ma o wujji e jawdi heɓoyndi ka jihaadi, lam tuhammas, tawi jowaɓal mayri on ittaaka. Aw faqirun, ma baaso o wujja, min ghallati waqfin, ko waqfu naadi, jawdi ndi waqfu on naadi. Waqfu on ko hombo waɗana? Alal fuqara'i, ko e miskinɓe ɓen o waɗana, waasuɓe ɓen. Aw shakhsun, ma hara ko neɗɗo o wujji, min maalin, jawdi, fiihi, no e jawdi makko, ndin jawdi ɗon, sharikatun lahu, kafu makko no e ndin jawdi ɗon. Aw li ahadin, ma no woodani gooto, mimma la yuqta'u, mo o taƴirtaake, bissarikati minhu, wujjugol mo, on ɗon no mari geɓal e ndin jawdi ndi o wujjitoo, lam yuqta, junngo makko ngon taƴataake. Ko addi ɗo, ɓe buy, ɓe juuɗe mum taƴataake si wujjii. O fuɗɗori jiyaaɗo on si wujjii jawdi jeyɗo mo. Yette soojo on wujjii jawdi yette bariijo on, junngo makko on taƴataake. O nani ko ɓe jeyi ndi, subha no woodi ɗon goo. Ɗiɗi on, jeyɗo on kadi, jiyaaɗo makko no sottitaade e juuɗe makko, wiyetee mukatab. Ko woni mukatab? Ko jiyaaɗo o faalaama hettude hoore makko e juuɗe jeyɗo mo. Ɓe ara ɓe négocier, o inna jooni ko jelu yoɓata, jelu mi yoɓata on mi hettoo. O inna jooni o yoɓay 10 millions, a yoɓay 10 millions. Jooni non ko jelu marɗa feere yoɓugol par lewru? O inna lewru ko mari feere yoɓugol ko 500 mille. Jooni 10 millions sende par 500 mille, wonta ko pecce 20 ka. Pecce 20. Ɗum wiyetee nujumul mukataba. Nujumul mukataba woni peccoy, peccoy fii sottitagol ngol. Jooni, lewru bee o adda 500 mille, lewru bee o adda 500 mille, lewru bee o adda 500 mille. Kono tanki o timminaali, haray o hettaali hoore makko tun. So o addi pecce 10, yaani konti 5 millions, yaani konti feccere makko nden rinɗi. Jooni non, si jeyɗo mo on a yii jawdi makko non, ko tun wujjii mo. E waɗa, malgré jooni feccere makko nden woni dimo. Est-ce que o taƴete, o taƴetaake? Ko waɗi Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al mukatabu abdun ma baqi alayhi dirham." Yaani maaki, o wonɗo e sottitaade ɗo, ko konti jiyaaɗo de, fanni mbuuɗu gooto no lutti e ko haaldaa ko. E nder o 10 millions, fanni hay si ko 10 mille lutti o yoɓaali, haray nge ɓortaali ɓoggol ngol. Woni ɗiɗi. Tammo, o wi, "Aw muslimun hurrun min baytil maal." Julɗo dimo, o wujji e baytul maali, ko ka jawdi julɓe ɓen fof mooɓetee ɗon. Maana konti jooni ɓay ko État, konti jawdi État o. Kono condition yo taw hara himo jogii toon geɓal, maana ko fonctionnaire o yoɓeteeɗo, honto fonctionnaire o, honto mbuuɗi ko yoɓetee kon ittetee? Kaka trésor, ka mbuuɗi État on ka. So moltike o wujjoyi ɗon, so lanndama, a, kerna, min kadi ko mi citoyen. Min ko fonctionnaire de État ko. Min jawdi am, jawdi am no toon. Ko mi yoɓetee 5 millions par mois. Ko ɗon mi wona itteede. Isa miɗo jogii toon geɓal. Anndi mo mari nani toon. Subha. Joom makko taƴetaake, kono ko ɗum watte. Yo teetoto minen, non, ko jawdi État. La. No newna yo naɓe sûreté wona ɗon duuɓi 2. No newna o raɓe, o itte ka fonction makko few. Newna yaltinen leydi ndi few. Selon no ko wujjiri kon no ɗuuɗiri noon. Kono noon junngo ngon taƴataa. Woni tan. Nayi on, aw min ghanimatin lam tukhammas. Si en imminiino jooni yimɓe yo waɗa jihaad. Ɓe haɓoyi, ɓe fooli, ɓe heɓa ɗon 100 millions. Ton ɓe adda. On 100 millions no doit fecceede pecce joyi. 100 millions feccaama pecce joyi, haray na 20 millions yaltata ɗon. On 20 millions ɗo, kon ko hombo jeyi? Lillahi wa li rasulihi wa no ɗon lil fuqara'i wal masakini wa dhawil qurba. Bi maana, ɗum peccun jowaɓon ɗon ko public, ko jeyal public. Jooni noon, o wujjoyi, kanko himo mari geɓal feere e ɗee pecce nayi. Kono kadi himo e nder jama public on heɓayde seeɗa e nder ɗum jowaɓon. Ɓay noon jaka geɓal makko no ɗon ko fanɗi o ko fanɗi, joom makko on taƴataake. Non, kere jowaɓal ngal kere si senndoyaama min kadi mi heɓataa toon. Ko ɗum defi mi wujjugol, min e geɓal am ngal ɗon. On faami? Idan joom makko on taƴataake. Kono noon ko yagginte woni njelo, woni nayi. Aw faqiru min ghallati waqfin al fuqara. Si en waɗi ɗo waqf, innen o lekkol docteur ɗo, ko waqf. Lekkol ɓen ko yo yoɓu. Mbuuɗi ko heɓi ko senndane miskinɓe ɓen. Ɗin mbuuɗi heɓiiɗi, ɓe mooɓi ɗon 100 millions no ɗon. Goɗɗo morto ɗon ƴetta ɗon 2 millions e miskinɓe ɓen. E tawata si sennditaama kanko kadi o yeɗete. Joom makko on taƴataake. Ɗum ɗo ko wiyaama men fof ko waqfu min miskinɓe ka. Min koye miskinɓe mi jeyaa. Anndi mo jogii lamitol kun, kanko kadi mo mari toon geɓal. Ɓay en wii, si tawii tun ya on tigi no mari geɓal e nder ndin jawdi, so o moltude o wujjii ɗon, joom makko on taƴataake. On ɗo holli si tawii ko galo yahi wujjoyi ɗon, kanko geɓal makko alaa to joom makko on taƴata. Aw shakhsun min malin fihi sharikatun lahu. Maa ɗum neɗɗo wujja jawdi, ko société, yo mari toon geɓal e nder société on, kan kadi o mari toon part. Société on, kanko yo mari toon 2% e capital société on. Si o wujjii jawdi on société ɗon, junngo makko ngon taƴataake. Menen, ko menen fof, ko menen fof woni fondateur. Jooni, masalan, tigi fondateur lekkol Mutasimina ɗo, wiyen ko ɓe 10 woni fondateur ɓen, jooni noon goɗɗo e maɓɓe molto wujja toon mbuuɗi. Joom makko taƴataake. O wi ɗo, ɗo ko kanko wujjuɗo on, himo jogii part e nder on société. O wi, bal naa ɗon tun, o wi, aw li ahadin mimma la yuqta'u bis-sariqati minhu. Ma kanko wujjuɗo on ko mara part on fes, kono ben makko no mari toon part. Min ko ben amen fof woni fondateur. Ko kadi junngo makko taƴata. Ma ɓiɗɗo makko, yani mo tawata si o wujjii jawdi muuɗum, junngo makko kon taƴataake, on no kafi toon. Wi, ben makko, ma ɓiɗɗo makko, ma ɓeyngu makko, ma moodi makko, misal, ma soro makko, ma pati makko, ma taaniraawo makko, ɓen ɗon fof, si tawii ɓen ɗon Kanko mara ko geɓal, kono ɓen ɗon no woodi to marɗo ɗon geɓal. Sabu ɗum ɗon, o wujjita. O ina min ko geɓal ɓen ngal mi wujji. Ara o heɓirani to ɗum kan. Ɗum ɗo fof, ɓee ɗo fof o addi o inni lam yuqta. Taƴataake. Bi maana saraqa abdun min maali sayyidihi la yuqta. Saraqa sayyidun min maali mukatabihi la yuqta. Saraqa muslimun hurrun min baytil maali la yuqta. Saraqa man sharaka fil ghanimati. Saraqa min al ghanimati allati lam tukhammas lam yuqta. Saraqa faqirun min ghallati waqfin ala al fuqara lam yuqta. Saraqa shakhsun min malin lahu fihi shirkatun lam yuqta. Saraqa shakhsun min malin li wahidin mimman la yuqta'u. Idha saraqa malahu lahu shirkun fi hadha al mal lam yuqta. O wi, "Wa la yuqta'u kadi illa bi shahadati adlayni aw iqrari marratayni." Jooni noon, ko honno nguyka tabitirta? Ɗo e taƴi junngo ngon, ko ɓe annden taw o wujji, tabiti wonde o wujji. Na e goɗɗo wi, "Ah, min oɗo, ko oɗo wujjimmi, adde mo ɗo, taƴe junngo ngon." Ɓe tabintinde taw nguyka kan, honno nguyka kan tabitirta? Ko bi shahadati adlayni. Si mokobaaɓe ɗiɗo nunɗuɓe, hoolaaɓe, seediɓe, ɓe inni, min yi'i, meɗen seedi, meɗen anndi, meɗen felliti, oɗo wujji jawdi oɗo haa sabakar, meɗen anndi ɗum. Ɓe ɗiɗo ɓe seedi, nguyka tabiti on. O wi, "Aw iqrari marratayn," ma on tigi qirrito kanko tigi laawi ɗiɗi. Ka Hanabila en tun ƴetti ɗum ɗo, wonde ko ɓe o qirrito laawi ɗiɗi. Allah hoddiri ko min wujji. On ɗum. Allah hoddiri ko min wujji. Woni laawi ɗiɗi. O daro ɗon kadi hara o yiltitaaki, o fennaali hoore makko haa tuma junngo ngon taƴa. Si wiyaama jooni awa ko faɗɗi janngo junngo ngon taƴete, o addoyaama ko woni, "Ah, min naa min wujji de, jaka mi fenay." Junngo ngon taƴataake. Jumhuur e yaari qirritagol nde wootere pet gayni. Farle, on tigi o nanndam enen ko an wujji, o inni hii ko min wujji. Tun o mobina. Tawa taw wonde hannde kay. Fii ko qirritiɗaa kon tun gaynay, ka jumhuur hii junngo taƴete. Hanabila min o, ɓay junngo nde wootere o qirriti, no gayna ko bee timma laawi. Kono ko selli ko qirritande wootere pet gayni. Te ko lutti kon fof, si wonaa zina, sotti qirritike, ko min wari kaariijo. En lannditaako mo kadi laawol ɗin. Ko min barmini kaari. Ko min felli kaari. Ko min waɗi huunde kaari kaari. Nde wootere pet, ɗo kadi ko wona ɗum. O wi, "Wala yanzi'u," tawa o ɗoofaaki, o ɓoraaki, an iqrarihi, e qirraande makko nden, hatta yuqta, haa junngo makko, haa o taƴe. Si o, e wi'en, so o yiltitoyke tun, taƴataake hannde kadi. No jeyaa e shartiiji ɗin kadi fii taƴugol junngo kon, wa an yutaliba al-masruqu minhu bi malihi. Wujjaaɗo jawdi mum ndin on, o ɗaɓɓira oya, o ɗaɓɓira hettugol jawdi makko ndin, e yo oya yo sariya Allah rewne e hoore makko. Si goɗɗo wujjii goɗɗo jawdi, oya anndi jawdi oɗo wujjii mo. O mbi hunduko makko bana. Enen hiɗen jogii haqqe nanngoygol o gujjo, naɓa mo ñaawoya mo, taƴa junngo makko ngon. O waɗi. Ko ɓe wujjaa ɗon wullitoo. O inni, "Haa kaari de wujjii lan, miɗo faalaa non yo rewde sariya Allah e hoore makko." Amma so fanki tun haray ihtimal no waawi wonde o okkii mo. Ɓay on ihtimal ɗon no waɗi ko shubha. En watta iqamatul hadd. Wa idha wajaba al-qat'u, jooni non si ɗi shartiiji ɗo fof timmi, waɗɗike taƴugol junngo ngo, quti'at yaduhu al-yumna, junngo makko ñaamo ngon taƴete. Honto ngo taƴete? Ka balawal, o oya. Ka soɓɓudu junngo, o oya. Min mafsilil kaffi, ka Newre nden seŋi ɗo, kaka nguyre newre, ɗum woni ku'uhun kun ɗo, ko ɗo solɓitete. Ndi ko ɗo fayda, ko ɗo jogitana. Ɗum ga ko faraw. Ko ɗo jogi mbelndi, ɗum ɗo yetta ni, yetta. Ko ɗo solɓitete. Si ɗon solɓitaama, wa husimat, e junngo ngon ngo, ƴiiƴan ɗan sakke, ngo sunne, yani hasmu, ɓay si junngo taƴaama ɗo, accitaama ɗon, ɗaɗi ɗin taƴaama, ɗi accitaama, ƴiiƴan ɗan no yaltude. Si waɗaaka hasmu, udda fii wota ƴiiƴan ɗan perdu, o maaya. Watta hasmu, kamɓe kono ɓe waɗira en on tumaati ɓay hari médecine on développaali. Ko ɓe wullu nebban, fatina haa ɗan fata. Ƴetta njaddere nden ɓe ukka nder ɗon. Nebban ɗan sunna ɗaɗi ɗi, ɗaɗi ƴiiƴan ɗan ɗi ombo. No plombier ɓe waɗirta ni, jooni si ɓe faala ombude tirowol ngol, ɓe wulnay ngol haa ɓe gay noon ɓe ɗumanno nanngol nde ka. Ko noon ɓe uddita ɗaɗi ɗi. Kono jooni ɓay haray no woodi laawol, laawi médecine ɗin no ɓe karira ƴiiƴan ɗan, hara ɗan yaltaali hannde kadi, anndin ko yo kare, naa yo taƴe ɗon accitee ɗon, ɗan ƴiiƴan ɗan ƴaara ɗan sanko ɗon haa o maaya. O wi'i, "Wa man salaka shay'an min ghayri hirsin." Mo wujji goɗɗum hara naa e mankara. Samaran kana aw kasra, woni non ko dinɗe, maa ɗum ko piindi, aw gayrahuma, maa ko wonaa ɗum ɗon, on tigi o wujji ka, ko wiɗen ɗo ka maretee ɗon, o wujji ɗee jawle ɗo, kono naa ka ɗe haanaa mareede ɗon. Si tawii ko dinɗe, o wi'i ud'ifat, sowete, alayhi, e hoore makko, al qimatu, qima on, wala tata, taɓugol alaa. Mo yahi wujjoyi dinɗe. O anndi dinɗe ɗen kadi, kanje kadi ko honto woni mankata majje on? Mankata majje on ko si ko tetta ko waɗaama, mooɓaama nokku goo ka law. Mooɓaama nokku, howaama maa suddaama. Ɗon mo wujji, hara wujji e mankata, ko junngo taƴe. Amma si ka leɗɗe wayi o tetti, ɗon junngo makko taƴetaake. Hanaabila en, ɓe yaari hadis zaahiru makko on wonde mo wujjirii non ka leɗɗe, ko yo o yoɓine cowalle mum ɗiɗi, duubul laabi ɗiɗi. No duuble, duubugol nde wootere. Yani si tawii ko 100 000 ɗe yeeyeteno, o yoɓine 200 000. Jumhuur en, ɓe ƴettaali on ɗo hadis. Hadis on, fi kala ɓe go seedini mo, kono ɓe inni hadis on no lumbi lasriiji. Lasri on, dinɗe, mo wujji e dinɗe, e mo wujji goɗɗum goo, mo wujji montor goɗɗo maa, téléphone goɗɗo maa, otowa goɗɗo maa, motowol goɗɗo, fof no fottani ɗon, ko qiima mum on, yeru mayru si no woodi yo addu yeru mayru. Si alaa yeru mayru yo addu coggu mayru. Naa yo addu coggu mayru laawi ɗiɗi. Ɓe gono fiyonno kan dinɗe ɗen kan. Yo addu coggu laawi ɗiɗi. Ɓeeɗa ɓe ƴetti hadis on, ɓeeɗa ɓe wi hadis on no lundi usul, si hadis on lundi ko usul, haray ko yo ɗaɓɓane ta'wil. Si tawi noon ko dinɗe ɗen on tigi ara o ƴetti birku ko o ñaama. O naati e jardin goɗɗo, o tetti, o ñaami. Ko o ɗuɗɗini ñaamugol o, maadaama ka reedu o waɗi. Waɗaali ka jiifaali. O waɗaali e mila. Wa lam yattakhid khabinatan. Fus fawa. Ɗo yaltude. O piyataake, o yennataake, o ittintaake junngo makko. Maadaama o tetti, o ñaami. Amma ida ittakhadha khabinatan, o ñaami haa o gayni, tetti noon, o watti goɗɗum ka jiifaaji, o sowi doloke makko, o loowi ɗo, ittikhadul khabina. Maa mo jogi noon saaku mum, o loowi ka saaku mum, maa e mira mum, o yaltidi e mum. Ko oo ɗoo mbi'aa yo o yoɓine coggu muuɗum laawi ɗiɗi. Kono junngo taƴataake kadi. Maadaama ko ka leɗɗe o tetti. Si tawii no waawi tawi no mooɓa, no min no mooɓa nokku wootu, sudda, ma howa, ma gardien jo no ton, ɗon haray kontaama ka mara muuɗum o wujji, haray jonnugol kadi. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsuku en ɓuttu e liimaanu, e daɗugol e danndugol ka leydi men ɗo, faamina diina ka faamu sellu, arsuku en kadi gollugol faamu ɓen, ko jamane kon ko gollude kon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina.